Amadou Maram Ka, ɓurɗo anndireede Gayel Maram Ka. Ko mi gaynaako. E min ngari ɗo hannde ka wiccidde noddal hannde, kala fulɓe ɗo ɓe nodda, ɓe noddira na'i tan ɓe noototo. E sabu ɗum tawnoo ko ɗum woni nguurndam amen, ko ɗum woni adresse amen, ko ɗum woni titre amen. Ɗum tagi si ko min noddaama élevage walla min nodda e na'i tan min njaawata arde. Docteur Ba noon noddi ɗo, nodditi ɗo. Min ngari heen, hina waɗi heen, ɓe coodi heen. Ina waɗi heen hannde, so a ari hannde, min wan dans le département de Linguère. O heno waɗi coodaaɗi ɗi ngoni toon. Ngon ko docteur Ba addatnoo ɗo busuraaji ɗi. Ɗi min njii heen ngartam. E première, hiɗi mbaawi addude kosam, hina waɗi busuraaji ɗi hiɗi cuusi lakde nde, hiɗi cuusi coonon. E tawa haɗa jogoo kolce 10, jogoɗaa heen woote, nge haɗa daña ngartam e kosam, tawa a waawaa ɗum daña kolce 10 heen. Ɗum ɗoon taki ne heewɓe hannde, heɓe njahi, heɓe hiɗi pooɗanoo. Ko ɗum ɗoon woni minen kam muuyo amen. Sabu ɗum kala ko ɗum waawi wonde kam, o na'i ɗi ngaddi amen e jaɓɓal o biyeteeɗo hannde homo ɗo ara. Ɗum ɗoon hina taki hannde minen kam immoode arde min nootoyooto ɗum. Eyi, na'i ɗi haɗa anndi hiɗi keewi façon, idan garnooɗi ɗo. Min ngonmi soodi heen 1 500 000. Mi soodi heen 1 200 000, ngon nagge 1 200 000, ngaari 1 500 000. Ɗum noon ɓooyi. Ɗum kay gidinooɗi ɗo ar. E gila ɗi gartuɗi ɗo en noon, mi soodaani hiɗi hannde, ƴeew, ngarmi ƴeewoyde, hoɗo ɗi ene cogguɗi tolni, hoɗo ɗi njahrata. Ko ɗum ɗoon woni min garal am hannde. Ko ɗum laamu o waɗi. E laamu o gila ɗi puɗɗi, ko ɗi coodte ko to e ko ɗi njeeyete ga sene seerti. Sabu ɗum tawno laamu o hombo heen taƴi ballal manngal, waɗi ɗum heen pour éleveur uji ɗi mbaawa ɗi heɓde. Eeyi, min njaɓɓu ɗum tan ko wiyde président gouvernement o ɗo, ko félicitation. Sabu ɗum ɗo ko ballal, ɗum ɗo ko ngannduɗaa ko seeɗa wiyata ko roykaay. Sabu président waɗi initiative ngaynaaka moderne, nde ɗi njaaɗen Ras Dolli, wiyi no ngaynaaka tik, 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 ɗum ko foti ƴeewteede. Nani, ƴeew noon, ƴeewen njuɓɓudi golle. Fuutankooɓe mbiyata njuɓɓudi golle, maanaam waɗde élevage moderne. Élevage moderne noon woni aynaaɓe mbaɗa feere haa ɓe keɓa lesɗeele mumen. A nani, ɓe mbaasa continue egga, egga, egga tan haa ne anndaade woni ndeen. So a heɓi leydi ma, mbaawa waɗ ferme ma. Sabu ferme ko wiyetee ko ene saɗi, saɗaani. Ferme ko ngesa tan. Sabu yii Fuuta walla Jolof, kala njiiɗa wuro Fulɓe walla aynaaɓe waɗi ngesa. Surtout ma noon hannde ndiyam weeɓti, forage uji mbaɗaama. Vraiment yimɓe mbaawa waɗ élevage moderne. Élevage woni remde huɗo, wona culture forêt, programme ministre élevage jogii. Ko programme moƴƴo ngari. Sabu saak si waɗaani darataaka. Si ko nguurndam alaa, jawdi darataaka, maanaa joom en jawdi darataaka. Ndeen noon mbeɗa waɗa laasi aynaaɓe wano Hasan en, yimɓe moƴƴuɓe yo ɓe ndara, ɓe naata ladde, lesɗeele mumen, njeeyani mumen, ɓe keɓa kayitaaji, ɓe mbaɗa formation sukaaɓe mumen, ɓe mbaɗa formation, ɓe tego ganndal. Si ɓe tegiima ganndal, ɓe mbaawa, ɓe ngayna ɗo, ɓe ndema ɗo. A nani, so a waɗi ferme ma, ngayna ɗo, ndema ɗo. Ko ɗum no, tant que ɓe njahaani e formation, ko problème. Nani, sabu egga, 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 mi riiwtaani ɗum de, kono ko foti ƴeewteede. Han ko ganndal e njuɓɓudi golle, so tawi ɓe tuubakooɓe mbaɗi avance, ɓe tegi ko trace, tegi ko ganndal. A nani? Sabu ɗum ɗo, heen ɗum mbaawata en mbaɗi ɗum. Heen njogii ndiyam, heen njogii lesdi. Ko formation njuɓɓudi golle woni ngara. Kadi mbeɗa ñaagoo organise aynaaɓe ɓe, wona gayɗen ɓe, yo ɓe noddu pelle aynaaɓe ɓe. Ɓe nguma Allah, ɓe nguma koye mumen. Ɓe ngannda ko ɓe citoyen, ɓe ndarno leydi mumen, ngona patriote en. Ɓe ngacca yahate, heɓe kaala ga, ɓe ngona neɗɗo gooto. Heɓe ƴettide, heɓe ñoota, wiyetee suudu baaba. Ko Fulɓe Cameroun mbiyata ko suudu baaba. Leñol so alaa secret yahata. Leñol ma jogo secret, parce que si État waɗi ko wiyetee secret d'État, waɗi ko ɓe njaltini, waɗi ko ɓe cuuɗata. En tant que pelle aynaaɓe njottaaki ɗoon, te 10000 pelle, gooto hokki cartable. Ene wiya komi min, komi min, ɗum foti ɗum ƴeewta ɗum. Nani, heɗen njogii leydi, heɗen njogii ndiyam. Kala lesɗeele moƴƴe, kala woni ko aynaaɓe ndiwaama dow, ndiwaama lees, a ɓeydi njaha tan, ɓe ngalaa ɗum. Ɗum to ƴeewte, élevage, ɗiɗo nayi, ko tuubakooɓe mbaɗi organisé. Ɓe njogii ndiyam, ɓe njogii leydi, ɓe ngumi koye mumen. Vraiment, yo yimɓe ƴeewta ngaynaaka ka. En yimɓe tampiiɓe, loriyam. Kadi omti affaire uji naatɗi e ngaynaaka ka, yo ƴeewe. Omti affaire, yo waɗ omti affaire ladde. Mais affairisme en, omti affaire en naata e ngaynaaka. Ɗo gayɗen ponno daro, ɓe ndaro ɗoon. Ɓiɓɓe aynaaɓe jeyaaɓe Ras Dolli, jeyaaɓe e nder ngaynaaka, wonaa maggel men anndi. Yo ɓe ƴeewti omti affaire, yo kuccu ladde. Omti affaire, yo waɗ affaire ladde. Omti affaire lori aynaaɓe. Affairisme en, affairisme annda ko homme d'affaires, mi annda ko ɗum woni, ɗum yo ƴeewten. Min mbiyetee-mi ko Aljuma Galaba, ko mi gaynaako, ɓii gaynaako kadi. Ngarmi ɗo hannde ko laarde nayi ɗi garɗi ɗo. Mbeɗa kadi waɗa ngaynaaka, yeewtere ngaynaaka. Waɗde noon, o addimmi ɗo hannde ko ƴeewde ɗiɗo nayi e haalande aynaaɓe fulɓe ɓe holno ɗiɗo nayi mbayi. Eɗen ñaagoo noon laamu o, dépenseuji ɗi ɓe mbaɗi haa keɓɗen ɗiɗo nayi, yo ɓe mbaɗan en dépenseuji potɗi noon haa keɓen ɗo kosam ɗam waawata liggeede, ɗam mooftee, tawa kala bitik mo naatɗaa, so ɓiy ma woyi, aɗa waawa soodde ɓirɗam walla cooda kaaɗam. Sabu ko ɗum ɓuri wonde l'essentiel. Eɗen nganndi en keewaani kosam, kono hay ko njogiɗen ko en ngalaa ɗo mooftuɗen ɗum, en ngalaa ɗo peewnuɗen ɗum. Waɗde eɗen ñaagoo tan nayi ɗi, machallah, hiɗi moƴƴi, ɗi caɗaani. Ɗi caɗaani. Waɗde noon, eɗen ñaagoo ɗumen kadi ɓe mbaɗda enen technicienji ɗi ngannduɗaa maɓe en mballu e ndiyam ladde nde, dañen pompeuji. Kala wuro ngo waawa dañ ndiyam ɓattiɗam, tawa so joomum soodii nagge nge ne waawa nge dañande ndiyam njonɗam. Sabu ko ɗum, ɗeen geɗe ɗiɗi ngoni caɗeele men. Ndiyam kay e ɗo mooftuɗen kosam ɗam. Ɗam waɗee usine mo ngannduɗaa, usine o mamo feewnat kosam ɗam. Kala nde cohluɗaa kosam tawa aɗa waawi soodoyde ɗam bitik comme ni no coodorta boisson walla goɗɗum. A faami? Eyyi, ko ɗum tan njiɗnoɗen wi Pindi TV. En mbeltiima. Eyyi, nayi ɗi kam ina poti weeɓneede, sabu mi naamniima ɗo jooni e gooto maɓɓe, haa o wi kam nayi ɗi maa ɗi uste haa hay maa ɗi uste les million, waɗde hanti tawat ɗi caɗaani, sabu ɗiɗo kam so a yeeyaama heen nagge ko manque million rek, anndu a yeeyaaka ka dokkaaɗo, sabu laamu o waɗi subventionné, e darnde ministère men Daouda Moussa Dia, o dariima heen haa laamu o usti nayi ɗi no feewi boom, kono yo daro kadi haa dañen kosam. To kala ɓirɗo waawa toon nawde, dañen ko nafata. Min ngaddi ɗo kosam, ɗam ɗo wiyetee kosam Penda Malaaɗo, kosam nayi, ɗum ɗo ko nebbam Penda Malaaɗo wiyetee, kosam e nebbam woni ɗo, ɗum kadi ko kosam ɗam woni ɗo. Ɗum ɗo ko litruuji nebbam ɗam e fof, ɗum min ngaddi hollirde hannde, pour hollirde ngaynaaka tan addi amen ɗo hannde. Aussi pour aynaaɓe ngannda, rewɓe aynaaɓe nana ndarii liggoo e nder ngaynaaka Sénégal, surtout rewɓe INOS wonɓe e Sénégal fof. Yo min ndilla e peewnugol kosam o, min ndeeɗa e jeeygol jawdi, sabu ɗo ko FOSTAB. Ɓee ɗo njogii affaire ko faati élevage fof, min ndilla e jeeygol jawɗi ngol tabaski, min mbaɗa affaire nayi ɗi, min neha nayi ɗi. Kadi ɗi nayi ngadda ɗo kadi min njiɗi waɗde heen bénéfice pour dañde heen kosam. On a fait 3 mois de test. Ça, c'est juste une semaine. Une semaine de test. Il a huit vaches. Pour les vaches laitières, les animaux à viande, les installations, aussi qu'en partie de l'alimentation. Donc on a plusieurs façons de machines à faire, de petite à grande modèle, comme vous avez vu tout à l'heure. On a aussi l'ensilage du maïs, c'est pour la nutrition, l'alimentation de ces animaux, sont de l'autre côté. Waa département Thiès a nekk nii. Waa département Thiès ñoo nekk nii. va, ça va. Assalamu aleykum. Premier ministre, ça va, alhamdulillah, Ba. Ça va, alhamdulillah. Ñun ñooy ferme Serigne Modou Mbacké Falilou, à garage Benteñe. Membre de l'ANIPL, waaye, sur la route de Mbour. Là, ils sont là à 4 à 5 kilos de concentré, plus de la paille. Ñaanal Yàlla, Yàlla fal la. Man maa ngi liggéey fii ànd ak ñi di aliment. Mi nee naa ne. Ñu tàcc ko bu baax a baax, monsieur le Premier ministre Amadou Ba. Taxaw na, ma leen di ñaan ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Yaay Penda, ayo argaay, bandam argaay. Mi salmini. O ko Mbaɗa jokkano gori jamma, sayge, sayge, minan yo, minani. Lamɗam, lamɗo leydam. Ɗo noddani kam Maki Amadou Buuɗi Abdoul Suwadu. Ɗo ma noddanam mo Jaaja Kumba Cimbo, yumma wela kosam, lamɗam laami mo e Maki Amadou Buuɗi. Ɗo ko wonno Europe kala, Maki artire Sénégal. Awooɓe njii koye mumen, remooɓe njii koye mumen, aynaaɓe njii koye mumen. Ɗo ko message njii koye mumen. Mi haalanta o Maki Amadou Buuɗi Abdou Suwad. Ɗo jawma yo ko Madem Faysal. Mi wiima Maki, ɗo de jumaaji e jamaaji keewi. Mi wiima jumaaji e jamaaji keewi, hôpitaluji keewi. Mi wiima ɗom ka yiwe Sénégal, niɓɓere yiwe Sénégal, taliiji keewe Sénégal, naate Sénégal. Avion ŋaaji keewi. Ɗo ɗo Maki laami. To tawnoɗaa min koye niɓɓere, ko naatɗaa ngonɗaa laamɗo leerawal jayi. Ɗom ka yiwe Sénégal, lamɗam laami o, Maki Amadou Buuɗi Abdoul. O na Maki lamɗam ya wone jam. Mi wiima ya wone jam yo koye Maki Amadou Buuɗi. Mi wiima bisimilla maaɗa, bisimilla ma yo premier ministre. Kono ɗo Maki Amadou Buuɗi, bisimilla maaɗa Amadou Ba. Mi wiima moƴƴo Mayram Baal. Mi wiima moƴƴo Mayram Baal. Moƴƴo Ibrahima Ba. Moƴƴo Aysa Baal. Mi wiima bisimilla maaɗa. Ala pulaagu yo, mi wiima bisimilla ma. Jaɓɓi ma ɗo ko Mamadou Ba. Mamadou jaɓɓi ma. Mi wiima Mamadou yo, Mamadou teeti. Mi wiima Ba Pullo, mi nawma Gamaaji, mi nawma Leeraaɓe. Mi wiima Ba Pullo, aɗa wonde ministre o Daouda Dia. Ñande weendu boose yaawi. Mi wiima bisimilla maaɗa. Mi wiima bando Haruna Dia, koni mbaɗa nodda Pullo. Ɗo noddi Haruna Galo Jaalaaɗo. Ɗo noddi o moƴƴo Galo Jaalaaɗo e Penda Malaaɗo. Mi wiima bisimilla maaɗa. Ko ɗo ñalawma wanno, ñande meɗen e kees. Mi wiima Ba. Ñande men aéroport. Mi wiima bisimilla maaɗa. Mi nawma nammaɗe e maire Gamaaji. Bisimilla mon. Koni ɗo noddana mi toro ɗo e Abou Kane. Kodda Madi ɓe ɓurani sakkiti ɓe keftaki. Mi wiima Kane Diallo Jeeɗi. Ɗo bando Ablaye Laasi, ñande ngala ya wala o ñande jamma men e gala. Bisimilla maaɗa. DJ, demal, DJ. Ɗo ko bisimilla modi. Ɗo suba bisimilla. Waaw, Bas, Bas. Waa, déglu leen ko, ayca. Bas, ku la déglu, bu ñu tegoon fii urne yi tey, kon balaa Balaa midi. Balaa 10h30, élection bi jaar na, sunu waay falu na. Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre de l'Élevage, Monsieur le gouverneur et tout le commandement territorial, Monsieur le président de l'ANIPL, les adjoints au maire et membres du conseil municipal, les notables des villages de la commune, particulièrement Niaga Wolof, Niaga Peul, Bonobo, Keur Marembeng, Denis Guedj Nord, Tivaouane Peulh, Darou Salam, Safko, Niakourap, une commune de 125 000 âmes. Chers invités, à l'occasion de cette cérémonie solennelle de réception de veaux et de génisses, je voudrais par ma voix exprimer toute la gratitude et la reconnaissance des populations à l'endroit de son Excellence, Monsieur le Président de la République, et de l'Association pour l'intensification de la production laitière au Sénégal, ANIPL. Il n'y a pas de doute que cette initiative traduit de manière concrète l'intérêt que l'État du Sénégal, à travers son ministère de l'Élevage, porte sur le secteur de l'élevage, sur la promotion de la filière laitière en particulier. Dans un contexte où l'accès des populations en milieu défavorisé à des produits de consommation courante est important pour les familles à revenus faibles ou à revenus moyens, la valorisation de la filière laitière assure un supplément nutritionnel de première importance. Avec le dépérissement progressif du secteur de l'élevage, particulièrement dans notre collectivité territoriale, la commune de Tivaouane Peulh Niaga, du fait de la forte pression de l'urbanisation, le recours à un élevage domestique organisé et modernisé s'impose afin d'optimiser substantiellement les rendements attendus. Au regard des coûts induits pour le succès de ces innovations susvisées, l'accompagnement de l'État est aussi attendu relativement à la formation et même le financement des projets qui auraient le mérite de créer des emplois pour les jeunes. Je ne vais pas être très long, Monsieur le Premier ministre. Di sant le Premier ministre Mamadou Amadou Ba. Di sant nag suñu doom ji nga xam ne moom moo jiite tey élevage, muy monsieur le ministre de l'Élevage et des Productions animales. Duma ne wax ji bett na ma ndax ANIPEL laa bokk. 4 heures du matin laa yegg Dakar. Mamadou Ba bu wootee fag ma teewe. Dañuy naan mag bi lan la fi wut. Mag ak Yàlla duñu moroom, waaye yàgg nañu. Te ANIPEL, barke bi mu àndal tey moo tax jur yi lawa lawa law ci biir Sénégal. Loolu ki ko waral mooy président Mamadou Ba ak équipe bi mu àndal yépp. Dama leen di gërëm, di leen sant. Monsieur le Premier ministre, maa ngi nuyu honorable yi fi nekk yépp, di ko jiitalee Arouna Gallo Ba. Kooku moom, c'est le soldat des éleveurs du Sénégal. Mooy sama yaay ji doon wax sànq, te mu liggéey ci élevage lu bari, ñu ciy jëriñoo tey ci fondement bu mu tabax, muy Adja Dieynaba Sidibé ak Arona Gallo Ba mi toog, ak monsieur le conseiller Mouhamadou Sammoudi Sow, ak ñeneen ñi fi teew ñépp. Ma wax la dañoo am mbégte di gërëm nag sa conseiller technique. Monsieur le ministre, am nga ay conseiller technique yu dëgër, yu baax, yu ñu xam. Ma wax ne, monsieur le Premier ministre, lii nga def moom la ñuy xaar, parce que gis nga lii, ñun fii la ñuy faj suñu soxla. Yére yi ñuy sol te ñu koy lekk di yar suñu doom, ci nag yi la ñu koy jële. Boo jéegoo nga ñëw fii Sénégal, dañ cee bokk te ñu am ci pàcc bu rëy, bu rëy nag, bu rëy. Te nun nag dañoo solidaire de. Wallahi, gis nga ñi fi toog, ay délégation, organisation yi fi toog, ana ngeen? Yëkkati leen seen loxo. ñoo def seen délégation ñëw pour wallu si kii. Pourquoi? Parce que ñoo bokk secteur bi. Te ku ci nekk duñ la bàyyi ak sa bopp. Kii nag, ba muy soog a ñëw ba léegi summewul dàllam. Fof inde mum e yettoode mum, monsieur le Premier ministre Amadou Ba, miñam, monsieur l'élevage Daouda Dia, mbaara wale jam. Monsieur le gouverneur de la région de Dakar, monsieur le maire, joom Gamaje, président ANIPEL. Eɗen nganndi haɗa jogii deux titres, ka joom Leeraaɓe, ka joom Gamaje, ka président ANIPEL, donc an ko Fouta njeyɗa, arɗo tan. Monsieur le maire, on vous réclame notre grand frère, il est de Gamaje Sare. Par hasard, il est venu par là, par hasard peut-être, mais il est de Gamaje Sare. Aussi son maire en plus. Aynaaɓe, mi salminii mon, gooto fof innde mum, yettoode mum. Ismaïla Sow, a jaaraama no feewi. Tata Dieynaba, donc député fof gonɗo ɗo hete, le conseil, membre du conseil économique, Allah jaaraama, on jaaraama. Mi alaano konngol, kono ko mi bettaaɗo, kono fawru e ndiyam kam, kamɓe tan njaadata, mi alaa problème on ɗon. E dit que, monsieur le Premier ministre, inchallah, ko mi ñaagi Allah, mo wuuri si arti ɗo taw haɗa woni président, haɗa fiila lefol président, ma Allah waɗ ɗum inchallah. Monsieur Daouda Dia, Allah jaaraama, a jaaraama, félicitation. Sabu ngarɗa ko hannde, a fuɗɗiima hannde yiide golle ngaynaaka, a yii golle ma sabu aan ka gaynaako iddi fof. Heddi ko monsieur le Premier ministre, haɗa min njetti président Macky Sall, laabi 100, laabi 1000, président Macky Sall. Hannde ɗo ko cinquième arrivage nayi kosam. Aan woni seede, ko aan wanno réceptionné gay Gusra, hanki wonno ko Thiès. Wadde président addi teew, addi kosam. Ɗum noon, so tawi président, Allah jaaraama, o jaaraama, sabu amon ngaynaaka yekkitiima haa no feewi. Ngaynaaka ɓeydiima wonde yeeso. Ismaïla haali goonga, enen kay, enen njeyi koye men. Remooɓe njeyi koye mumen, awooɓe njeyi koye mumen, hay Ndakaaru, hay des régions ko enen njeyi koye men. Njiɗmi ko wiyde, inchallah, si ko président Macky Sall, si ko diri min njiyaani, yitere yiyaani mo wona aan, yitere kay, joom yitere yiyaani mo wona Amadou Ba, c'est pas possible. Sabu haran toon ko darnde ma, muñal ma, e fof fof ma, kadi ko ɗum toon, inchallah, ko ɗum Allah jogori waɗde, monsieur le Premier ministre. Inchallah, min kam ɓooyi wiyde président, inchallah, mo wuuri si arti ɗo, ɓooyata kadi gayi Gusra ngara, ɓooyata. Ko aan wanno ɗi réseau, Allah waawi yoɗi ngarta hawɗon président, ɓooyata. Ɗum noon haalam heen waawa juutde no feewi. Mi salmini en tout cas aynaaɓe no feewi. Mi yetti mon, monsieur Mamadou Ba, min njettiima. So tawi hannde laawol dariima ko aan holli amen laawol. So min njehi Brésil, aan holli amen Brésil. So min ngaddi Gusra, aan holli amen Brésil. Fof min njettiima heen sabu ko aan woni ka mawni amen, kono a holli amen laawol. Kay laawol ngol, hongol rani, ngol ɓalwaani. Sabu hannde Sénégal, nder Sénégal, monsieur le président, monsieur élevage, fof ɗo ngarɗa e département Sénégal, ngaari Gusra nan toon huuno. Ina wonde nayi aynaaɓe. Ɗum kay ko Macky Sall tan waɗi ɗum ɗo, président Macky Sall, kadi aan haa tawa. Ɗum noon, njokken golle. Ɗeɗo golle njooɗi. Mi yetti en tout cas aynaaɓe fof no feewi. En tout cas, je vous remercie. Que je représente en tant que président de la coopérative Sicarefcop et de la société d'export Delta Agro Export, avec qui nous réalisons et nous avons réalisé depuis 2017 ces opérations en partenariat avec l'ANIPL. Vous dire que c'est un vrai plaisir de travailler. C'est des opérations compliquées à mettre en œuvre. C'est beaucoup d'animaux sur une période de temps courte, mais on a eu de cesse de travailler en collaboration. Vous dire, cher Président Ba, de remercier aussi, au nom de Sicarev et Delta Agro, vos équipes, parce que c'est vrai que c'est un travail qui demande beaucoup d'investissement de l'ensemble des équipes pour réaliser ces opérations qui, j'espère, convient aux éleveurs, et de ce que je vois, convient aux éleveurs sénégalais. Tout ça pour vous dire qu'on est vraiment là à vos côtés, accompagnés et avec l'ANIPL. Kat la te dañ ko bëggoon delloo njukkal ndax ANIPL bëri na membre, waaye ANIPL li koy doxal mën nañu wax ni comité directeur bi la. Te comité directeur bi tey ay jàmbaari si nekk gaa, waaye nag yaakaar naa ne tey naruñu woon egg fi ñu egg tey su doon amuñu ki nga xamante ne leader la, jàmbaar la, muy président Ba. Tàccu leen ko bu baax. Vous comprendrez bien que je suis très ému parce que je ne m'attendais pas du tout à ça. Merci beaucoup. Merci à Aïssatou. Merci à vous tous. Merci. Merci beaucoup. Merci. Jërëjëf. Maa ngi commencer d'abord pour nuyu mbooloo mi yëpp, nuyu, bien entendu, dinaa wax suma discours ci nasaraan, mais dama bëgg déjà ñi xam ne que ñooy suñu dëkkandoo yi fii ak sumay mbokk yi, mën naa citer waa Ñàgg Olof d'abord, Ñàkkura Bay Kamsa. Ñàgg moom dama koy citer en particulier pour ne leen del wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ci li ngeen teew, di gërëm également sumay mbokk yi, ñëpp ñi fi teew. Jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla fay. Musidaaɓe président Macky Sall. Ɗum waɗi hannde o neli kam ɗo. O wi kam yo mi ar, ko addaa ko, mi yii ɗum, mi haaldu heen e makko, mbele mo waawa ɓeydude. Liggey o feewi, ɗum waɗi mbiɗa yetta Mamadou Ba ko tokaram. Mamadou Ba ko neɗɗo moƴƴo. Ko wayi ni, so a arii heen, a yii neɗɗo mo ngannduɗaa waɗaani politique, yiɗaa anndeede, yiɗaa hollireede, mais ligginiima Sénégal ko ngannduɗaa ana fawi heen yitere ma. Poɗɗaa ko so a arii, kaalaa haa yimɓe fof nana. Mi anndi mo jooni ma won duuɓi 30. Nden min liggoo goɗɗum, kanko mo woni e liggey makko. Minen nganndindiri. Keptinmoomi he liggey o. Njiimi tan, nganndimi e makko, omo yiɗi leydi ndi. Nganndimi e makko ko peewɗo. Hannde o holliri ɗum. Ɗum waɗi, so mi arii haa ɗo, te Allah wakki kam sutura, mo tawaama ɗum ɗoon fof, mi foti ɗum haalde, haa yimɓe fof nana. Haa o annda ko waɗatnoo ko hanki e cenki, yimɓe ina mbattunoo heen hakkille. Mamadou, a jaaraama. Monsieur le ministre Daouda Dia ko miñiraaɗo moƴƴo. Allah addi mo he ministère de l'élevage. Ko ministère mo nganndimi seeɗa. Sabu mi rewi toon lebbi seeɗa, ma won lebbi 6. Mais no fuɗɗiri ni, ko njiimi ko, ko président yii ko. Daouda, félicitations pour le travail que tu es en train de faire. So waɗaano, so mi arii haa ɗo, ma waɗan mo sutura mo haalta. Mais so waɗi, ma mi haal. Ko moƴƴo, ko nehiiɗo, ko liggotooɗo. Mi anndi mo gila no woni ne assemblée comme questeur. O ɓooyi heen. Mais omo nuunɗi, haala makko heewaani, liggey makko ene heewi. An anndi noon, Daouda, min ko ni Allah waɗi mi. So mi yii huunde, mi heewaani ɗum haalde. Mi jooɗoto tan haa waktu o yona. Hannde yoni, hannde kaalimi. Mais mi ɓooyi ma mi heɓtimi. Faut continuer comme ça. Inchallah, ɗum waɗi ko président yii ko e ma. Ɗum woni o addi ma ɗo. Inchallah, min njeggondiri heen. Kala ko cohluɗaa, ko mbaawɗaa waɗde, waɗ. So tiiɗi, kaalden, njehen to e mawɗo leydi ndi. So a jaggi bannge, mi jaggi bannge tan, ma yot. Sénégal noon, ina foti wuurnude hoore mum. Ɗum waɗi, no ngarat, no président waɗi kam nde nommé premier ministre, ministère jogiiɗo affaire ndema, o waddi heen direction mo ngannduɗaa, ko ñum foti miijaade no Sénégal foti waɗde, haa kala ko sohlaa e Sénégal he bannge nguurndam yalta ɗoon. Ndema, mais so a wii ndema, a wiyat aynaaɓe. Heen ɓe njeyaa, kamɓe njeyi. Ɗum waɗi ko waɗaa ko ɗo hannde. Gayi goɗɗi coodee caggal leydi. Taw woni ko ɓuri ko jogii ko ɗo, ko jogaa ko ɗo. Ɗum ko ɓeydaare. Ko yiɗaa ko heen noon, hannde o, minen mbeltiima heen. Sabu ko yiyaa ko feewi. Yimɓe ɓe ina njiɗi. Par ce que huunde saɗa fuɗɗo ɗum, a jannginat yimɓe. Hannde yimɓe ina njiɗi, a yii, minen njii sukaaɓe ɓe. Hannde o, no ɓe njaɓiri liggaade he ko wayni aynude walla remde. Ɗum waɗi matériel agricole o addaama, mais ma ɓeyde. O haali affaire leydi e affaire ko remetee pour mbelma, ko mbelma ƴamde mbaaw ɗum huutiraade. Inchallah ɗum, no min njeewtid ɗum, ɓe mballe heen. Sabu ko njiimi ko, ko ari ko hannde, 2500. Hitaande artoonde, inchallah, ma waɗi 5000 timmuɗi. Ɗum so waɗaama, he duuɓi 2 haa duuɓi 3, yaakaar ina joga. En ngonta soodoyde caggal leydi ko faati e teew. Donc ɗum Mamadou Ba ene jogii heen responsabilité. Association mo wondi o, mi yii sukaaɓe dariiɓe jooni ina kaala, par ce que kamɓe ndenndi association o, aynaaɓe enen heen. Ɗum gouvernement o ne waɗ mon encouragé. Inchallah, ma min njaggan mon no feewi. Ma min njaggan mon ko ɓuri ko jagga ko hannde. Ko jagga ko hannde noon heewi. Sabu ko président Macky Sall waɗi ko faati e ndema he aynaaɓe ina heewi, so woni ko goonga. Mais yonta, mon ɓeydani inchallah. He ɗum noon ndariɗen. Yo Allah hokku men taweede mo wuuri haa yeeso mum, minen ngarta ɗo. Vraiment, on njaaraama. Mi salli ala. On njaaraama. Merci. Eyi, mi salmini onon fof, mi jaarima kadi, mi weltiima kadi. Ko njiiɗon ko, ko liggey mawɗo baɗaaɗo, mo président Macky Sall mo ngannduɗaa hoore maaɗa, kañum dari pour yo ɗum won. Liggodii heen ministère élevage e association biyeteeɗo ANIPL, mawɗo muɗum woni Mamadou Ba, kañum wondiiɓe muɗum fof. Min ndari noon haa oɗo liggey waɗa. Ko président Macky Sall tan darnde muɗum yiɗi wallude aynaaɓe, yiɗi kadi wallude Sénégal. Ɗum ɗon ko mbatten importé e kosam ko ummoto caggal leydi ko ne heewi. Ɗum ɗon ɓe mbi noon ɓawdi sahaa o yonti hankadi, yo yimɓe mballe ko ummoto leydi ko hankadi taw ene waawa dañeede nder leydi he. Ɗum noon wonaa jooni fuɗɗi, ɗo woni cinquième fois. Ngol ɗon laawol noon président double ko aranno ko. Kadi ɓeydi kadi enveloppe o ha milliard uji 2 e 500 million. Ko ɗum président waɗi heen pour wallude aynaaɓe ɓe. Ɗum ɗo noon ko huunde moƴƴere nde ngannduɗaa hoore maaɗa so konnaama waɗaama ɗo heen e duuɓi 2, duuɓi 3, hankadi en ngonta jiggo kosam. Ɗum ɗo noon ko yiyannde. Mbiɗa jaarno noon yaadiiɓe amen fof, Harouna Gala Diallo en, ɓe ngannduɗaa hoore maaɗa on aussi ko bannge teew o adda gayi baɗɗi fayida mawɗi, njillondire e nayi men ɗi, mbaawa addude kadi teew moƴƴo. Ɗum noon fof ko programme mo président ƴetti, wallodiri heen ministère élevage. Ngarino hannde ko waɗi ɗum réceptionné e premier ministre garal muɗum Amadou Ba, mi salminiima, mi jaarniima mo aussi. E wonɓe ɓe fof, arɓe heen ɓe fof, mi jaarniima ɓe. Ko ngiɗmi anndude on tan, ɗum ɗo ko golle puɗɗiiɗe kono suwaa taw gas. So Allah jaɓi ɗo e yeeso, ma en ngartu heen waɗde bilan, hollude Sénégal fof liggey meɗen to tolni, liggey men baɗɗo fayida e gardugol président Macky Sall, e gardugol son premier ministre Amadou Ba, mo ngannduɗaa hannde kañum woni candidat Benno Bokk Yaakaar. Emin ɗamini kadi, so Allah jaɓi ko njiɗɗen ko ma en dañ ɗum, woni keɓen leydi ndi, continuen liggey puɗɗaaɗo o.